Nina funo ndoka andu niko powder. Ndekeda muninga sera taninga joda. Jibna donka jogade galer follow metoda. Galer ko nyaw safra dum ko lardobe. Biko dancino wana haidar galer. Mashallah. Mawdum ni. An handa nyawdi tawdi o min anta mi kiyaji fudde habdi dum quoi ana majam patron debbo no gillan do wonno do min hankar patron debbo jama ta patron debbo afami wocan hankar khalis wala mi ya bollam dum ran wodi hay khalis so wala mi yonnom yak mom sabu Allah hedata ma ay hande wodbe natan nok dobe hande goto natta do iyo ana posti mayna mi dum jogorno widam afami do hankar galle hay so boodi woni ma wada respect ko nala bene natan bene jal dum hankar dum ala hen jomum ara ko afeji mabbe de geeji elle ngori femme tipi elle bengala jinnabi liggey ram mi hangam mi liggey Bonjour, comment vous allez? Voyez Koy comment ka cikatu go dal ala comment lo sul comment lo nambi comment so comment so la Bon, jaafa do min ko bis ngar mi jor so tayo mondo. holon kumis nan ucci tres mango ko si le tudin baju may idi charge le bori tuba je le piri charge simamba mbiya kumbis pade wala ucci te par mari trop par mari Bon, pour le gumil papa may ina war mo chodiri bon jaafa do min ko kumbis ngar mi jor so tayo mondo. awayir kumbis ana awayir kumbis susaria awayir kumbis susaria o jalara jalen mashallah mi ko bayodi ni onon tesi bu onon nun ko lu ndeni bay an botaran gonini tardé heure en plus que dal wonda ripin des heures ni de ni ranjirta bini go firta Bonjour kumbis, comment tu vas? ane organ bi janan organ bi janan onon ambu kimum biya e wona bukki bi janan biya yo no way wono wi mo monsieur commissaire no wi'am seero yo suudu so yankaro seeram ko waɗata ɗo monsieur commissaire firti ko moɗo policeji ñanda ɗum wona haydara a faami wiyam yo seeɗa tan yo suudu so mbiya hol fof ko waɗata ɗo monsieur commissaire moɗo policeji kanko wiyata mbaɗe ni kanko wiyata mbatteni hen an hande ko samen baltoyren samen hollum mi yani samen de holto mi yani samen a yahan sa yani samen joni ayno mbatten so siwi kas a yahan jafondamo a faami mbeɗo mo yaafo men fof kanko mo am ɓuuri toñde sir en sirmo yaafo men e wala problème Ça va, comment tu vas? Inch'Allah. Tu vas bien? Ça va? Alhamdulillah. OK. Ah. Ça va? machallah Ada Shelly. An employé ma di woni boy. non bege bon vraiment je suis désolée No, rien min ko ummema ko takkema tout ça là bon kanko wawi dum kanko wawi wadde mi tu vois. Ça passe quoi parce que ɓe mbima ko majjiri mum be welaji non ɓe gandano tan quoi mais ça va quand même machallah c'est le badaï tambe ça va ɗeɗo balɗe fof tu vois mbeɗo noddannoma téléphone hay bon holko kalduɗen e téléphone mais aɗa wiya kam ha ɗo ha après tu vois ha ɗo e yeeso mais hannde kam mi filmiti yaɓɓude koyeɗam arde quoi sabu hankiti no mbami wuro ngo ni tu vois daraji mo joguimi wuro ngo ni mi wawa arde anini mbeɗa yiire affaire cagarte gandanɗa ko ɗum ko yooɗani faami mais kam min hannde arde ko addimi tan gandanɗa ko ɗum ko dewgam il faut mbeɗa noddannoma téléphone tu vois holko kaldunɗen hen mais aɗa wiya kam ha ɗo yeeso après là tu vois mais hannde kam mi felliti yaɓɓude koyeɗam arde sabu daraji mo joguimi wuro ngo la tu vois no mbami wuro ngo yooɗani mbeɗa yiire cagarte eyyi hande mom addimi tan gandanɗa hoɗum ko dewgal gona joom suudam ko ɗum addimi goɗɗum noon addani monsieur le commissaire mi nani haalama yoɗi feewi ala fof fotene pour l'instant kam c'est pas prêt mais pourquoi tu n'es pas prête ko jagguma je suis désolée non mi wonani cikkirno pour min so mari tu vas me accueillir tu vas accepter tu vois mais comment pourquoi tu n'es pas prête dis-moi la cause halnam cause mum non oui tant que ça mbimam noon rek aɗan ko tagi ɗan ko saabi non so mbeɗa ɗum namdota ko mo vraiment wonani jiɗirmimi monsieur le commissaire prend ton cas ijam ɗum ko manti om jerɗum ah bon mbeɗa jeeɗa machallah aɗa wayata hayde non jerɗum bon patron dew nangge mo ko fiyo gorko moƴƴo a leeri no garɗa ɗo ni wallahi ko galle ma kono wuɗɗi salaamaaleykum monsieur commissaire a yalnata ya fof fof ko on nani ko ah bon fof ko o nanduman hen te kadi onon on ganda neɗɗo on ganditta ɗum on ganda ko holon ɗon oɗon kaali mum gandanɗa hoɗum kon forani haalde mum kanko de ah kanko bon attends paɗe am seeɗa commissaire ya par tan toujours ne fala
Allô, oui, Seydou, ça va? Comment tu vas? Adi Selli Mbada Tampere. Machallah, Tio. Ok, commissariat Gonda. Ok, yo bir soxdi des agents policiers. Après ngara legal way sisi legal bitengal tarhi 17 do. Ok, sar collège wonto e medin ardu don. Ok, ey ngaron don ey ardon parce que bir soxlu mo ngare ko urgent kenya de non ok. Ey wara e jinno des agents policiers ji ok. Ok. En mala men jafam. on wima 100 paade ɗo 100 onon hande ko 100 baltoy ton prison baltoy ton hotel kum sala prison baltoy ton mbimo bam mi an prison wallu mi an prison de a yaani prison hey bismillah haɓe ngara monsieur le commissaire yata hande de domine pa wacce wona hande de patron de falen non ka notturde dan hoto haala anga ala en haala accidan ko hakkunde min e maɓɓe ok il y a pas toujours seulement les fala mbimo on hande o yafade on po hay seeɗe o patron de falen min ko anti min do halen Monsieur comme c'est s'il te plaît. aɗa jan ko woni probléme Ah. o wawa ñagade mais mbeɗa wawi yafade mais e dow gueɗe ok so tawi han mbawi wadde appui juuɗe less dote mon jaaha dow juuɗe mon keddo less so ɗon mbawi ɗum Même pas. ni juuɗe mon paye less juuɗe mon yo pa less mbimi ko mbaɗani d'abord galle hen senko dum do dum kam ko pré hen yawa mbaɗe noon machallah dum so wadi ya fa min so mbaɗi ɗum ala min adoro min min adoro min nena min jogi seulement yeppade goddo min adoro a famille mina ha min adoro bondo bismillah mbaɗe mi anda poɗɗe mon adade mi anda pompe oh c'est comment aɗa waɗi fin mbiya c'est comment an ka wi min ko moccowdi duuɓi famɗi terde paadi wordi mawdi ara wi ine ƴama ɗum pos ƴufi junngo yawi nene baba fo gotani ɗum mbine porto ɗum o yiɗa ine bonna jangde mum nene tinno yituni sibo wona gili mum baba junno mijo ma holto bonu gurdam mum suko nana